يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. در بهوت بها جون در جولد ان جولو تودن ار وقتي جميدن دي جومي راو فوندي ان باركدنين ان كوتي هنغسو ترين دو جنگو غو دفت مودي بسنة ون بدو لاو اللامغول سيدنا بدو اندي مودم فهني ان لكم بمعرفة العلماء السلفيين. لا شك بي آدم جولو تو اللهان داكمو و اندي جمين اندي ون بدو لاو السلفين وهيبان اند اللامغال لاتيغالغال اتمي نفتر بماغل. ولذلك جاء عن غير واحد من السلف ورها يوغا سلف إن كما في مقدمة صحيح مسلم عن الإمام ابن سيرين رحمة الله عليه أنه قال إن هذا العلم دين فانظروا عمن تأخذون دينكم. دا أندل جنغتن دو بماغل تميد ديني دينراغو ha wadgo ko جومراو تدرو بانيرو جيبيني دو مودن لاتي دينا أندل من دو ha magal ko oton dina mon ndeni andal kangal wartata dina ndewa alla be magal kam na sey dabbita ndara boddum ha be en jangata ha be en nanata andal man. Falidhalika idha wuffiqa almuslim to juldo fonda ma o hebi o do janga defte modi be sunna wonbe do lawol labgol sedanabe do ande mudumen be sheday be do lawol salafen hatta kharaju min hadhihi ad-dunya ha be ngurti dunyaru ndo fa hadha min ajalli ni'amillahi ala 'abdi dum don der modje burdan de maunugo de alla modjata do jeyabe mako fa nas'aluhu bi rahmati an yaj'alana mimman yuwaffiquhum der ben be o fondata dum en be lismo defte modi be sunna wonbe do lawol salaf en hatta yakunu salafiyin ha be lato be salaf en bana modi be mabbe artu be lati don no tokki salaf en man kama qala rabbuna jalla wa ala walladhina ittaba'uuhum bi ihsan. Dar sere meden lato to bi mashi'ati الله جل وعلا في هذه الليلة في كتاب آداب المشي إلى الصلاة للإمام المجدد شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله جل وعلا. إن بدينا جنگو دفتر من هر جون دن جود إنودن ها أسوير سالين دي وهذا سيكون هو المجلس الثاني فيما يتعلق بهذا المصنف. هذا دي كولاراني دفتر التلم دي دن دي موجب بويندني إن دارنا دي مسألة العبادات وفقر دفتر من بي مسألة دارنا دي جول دي باو من أتمي توكيتنغو مسألة جود دارنا دي ديوي من أمور الصيام ومن أمور الزكاة وغير ذلك من مسائل الآداب والأخلاق. جومي راوون تروتودن أو هكا إن خيرو ها فامنوغو إن كتمين إن جنغوغو ها دفترين دي لاتي مسألة جدي مودي بسوغاني إن وهجو تريه ركالة مسألة البوفو بأدلة من كتاب الله ومن سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم بفهم السلف الصالح. مودي بومن دو فهو فهو مودي بومن ها دفترين دي ويندني إن دي دو مسألة جدي جنغتين ها كولارني مسألة جي فروع الوفو فهو لا يقلد نا أقلد نو بلا دليل
فإنما يتبع كل مسألة بدليلها ونصق كل مسألة والبر وتكو دليلا سيدا مسألة والفوم. فلذلك موجب بمين إن شرحا بين دفتر من بو كم بمن بو بنغري بنغد دليلا جي فير فير تودي هاكو موجب بمين هاكو أولوي من لاتي مهاد دوفان داري kanjum woni boliɗe maako man ɗe o suɓi hujjotirgo her kala ko wolwata pat modiɓɓe ngara ɓesda hujjaji cembiɗina ko o wi. To wodi ha ko woofi walla hadiseji man ɗi cahaki bo modiɓɓe meɗen sharhan ɓe en deftere man ɗo fahum bi fadlillahi jalla waala yunabbihuna ala hadihi lmasail, ɓeɗo pinditina dow masalaji man. Falidhalika en ɗon getta jawmirawo on ponduɗo en be bawɗe maako be hinna e maako, o andini en defte modiɓɓe sunna mawɓe wonɓe dow laawol lamgol ɓen ɓe Allah ceniɗo barkiɗinani ɓe her ande maɓɓe, keɓen jangen defte maɓɓe her aqida ba jangunoɗen thalathatul usul القواعد الأربعة جنجل كتاب التوحيد كشف الشبهات فضل الإسلام وغير هذه من كتب الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله. إن جنجل شروط الصلاة وأركانها وواجباتها وكان ذلك ها لب أرتدي وكان ذلك درس جمن إلاتكنو در إراب جرج الإريد أما بننده عبر الإذاعة التي تبث أو يبث بعض إخواننا هذه الدروس من خلالها. بارك الله فيهم وجزاهم الله خيرا. دليل من إن تكتنا ها دفتر إنديا ديو جنجن إن هالا شردي جولدي هالا فرولا جنانغردم هالا بيرتو جنانغردم هالا شردي جنانغردم هالا فرولا جولدي wajibiji julde yo kanjum man ɗo kanjum man ɗum o tammi tokkitingo ha ɗo o fistana en masalaji ɗin ɗi puɗɗuɗen jangugo daga darsere men artunde. Ɓi adama to o nangi o wurtanake dillugo julgo ɗo no o wurtorto no o wonata ha wurtago mako man, kanjum ɗum o janginino en bad'an min qawlihi rahimahullahu faqal yusannu lkhuruju ilayha mutatahiran bikhushu'in fastadalla biqawli nabiy sallallahu alayhi wasallama idha tawadda أحدكم فأحسن وضوء إلى آخره باو من أسقك ديبو ندير يوغا نيدي جوي وأن يقول إذا خرج من بيتي ولو لغير الصلاة بسم الله آمنت بالله اعتصمت بالله إلى آخر هذه الأحاديث التي ساقها. باو من أسقني النيدي لا تيدو تتبو وأن يمشي إليها بسكينة ووقار ويها وكت أياتها وجول من أردئتي oɗo yankinani jawmirawo tedduɗo ɓangiɗo. Fastadalla be hadisewol gargol fil bukhari wa fil bayhaqi wa fi gayrihima ida samitum al iqama famshu wa alaykum sakinata fama adraktum fasallu wa ma fatakum faqdu bina riwayat al bukhari wa ma fatakum fa atimmu. Ha dow masalaji ɗo dow majino garɗen ha darsere meɗen artude darinoɗen inda qawlihi rahimahullah wa an yuqariba bayna khuta, o fotitina hakkunde palanɗe maako bimana ta o neptina jamum ta o yawa bo jamum. Idan ɗo ɗum nedi taqriban al adabu rabi nder nediji ɗi modibbo meɗen soggi. Julɗo pat oɗon solne o anda nediji man ngam ɗi kocama ha hadiseji annabijo min sallallahu alaihi wasallam be ha kuɗe sahabo en maako ɓen latinoɓe ɗon gi'amo to ummake o nangi o wurtake hidde ko wara julurde. Wa hakada ɓe coggani en andal man ɗo modiɓɓe men ɓe bo ɓe ndenani en andal majum. Fabittali en ɓantan be bawɗe Allah inda qawli rahimahullah wa an yuqariba bayna khutahu, kanko oɗo ɗo tata o daytina bal o ɓadina hakkunde palanɗe maako biɗen khutwa wa tujma ala khuta ay khutahu. E non bo ɗo ɗum sunna fi'liya ay sunna mustahabba yaf'aluha bi mashihi bi rijlayhi. To ummake o wurtake saare mbiɗen woodi ko wolwata be ɗemgal o wi allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw adlima udlama aw ajala aw yujala alayya. Bartunoɗen jangugo woodi nediji goɗɗi feere bo huwaɗi o huwaɗi be terɗe maako, woodi ɗi o huwata be ɓernde maako ɗum sappo semtugo maako ngam oɗon yaha o noto yownandu Allah ha o juula ha o daro yeeso Allah. Dalila man o haɓa be kala kuuje gaɗanɗe mo o woyta kam pat, kanjum waɗi jawmirawo annabijo men sallallahu alahi wa sallam umri mo o yaha alhaali her yaadu maako ɗo o de'ita
tata o yaha yaadu on jaho her nokkure wonne fere e ha palande maako de o falata ha o yaha julurde bo ha don bo annabijo meden wadi sunnawol tilimgol jamum sunnawol man kangol woni al muqarabatu baina al khuta fotitingo hakkunde palande maako wa dhakara ulamauna rahimahumullahu jalla wa ala ha ko larani fotitingo bi adama tata o yawa jamum ha yaadu maako ndu o yata man qala ash-sheikh al-abbad احد مشايخنا في المدينه وهو من علماء المدينه حفظه الله ورعاه وهو كان مدرسا في الجامعه الاسلاميه بالمدينه النبويه بل وكان نائبا للشيخ ابن باز رحمه الله جل وعلا وكان الشيخ ابن باز هو رئيس الجامعه الاسلاميه بالمدينه النبويه وشرح دفتر ديدو في شرح مبسط ونحن نرجي الى شروحاتهم وغير شرحه من شروحات علمائنا الأجلاء ما يبين در مبي الله النوبة يبين در مبي بو الله شندو فوتبال دي مبي لطن ان بنغم هاكي بن اندي نودن اندال مبي لورو دن هر مبي هاكولاتي ساقلي ان هر دينا من فقال حفظه الله جل وعلا فيكون اولاتو كانكو هريا دوما كندو اوياتا بي فلان دي كس اما كده وفلتا تودو يها جلور دي دو فيكون معتدلا فلا يكون متباطئا ولا مسرعا تا اولاتو كانكو اودو او نبتنو جمم نابو او جاو وپنتنو هر جاوال إنما اولاتو هر فلان اما كده وفلتا هريا غما كو جول غمان بي جلور دي دو جولتا هر ماري دو اولاتو ادلي جوهر ماجم كو ودي نغم ها پلان اما كو دودا نغم النبي جمين بانن نولن اللا شنيد و تدرو بانيد دو, دو ويندانا قد دو بودنغول تو فالي فالان دي اوري اتو فالي فالان دي توكو تون دي بو اللا دون بانتانا مو بوفول وهذا ثبت من حديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال حديث المن بولونها بخاري بمسلم النبي جوي صلاة الرجل في الجماعة تضعف صلاته في بيته جلد غوركو دي او جولتها جماعه بي يمبهر جولور دي جلد ماكو من اصوه براند او جولتا فير ماكو ارسار ماكو والله لوم ماكو بخمس وعشرين ضيفا بدرجة جنو قس اجوي انصف من وني النبي جوي الحديث واللولنغل وي وذلك انه اذا توضى فاحسن وضوءه ثم خرج الى المسجد لا يخرجه الا الصلاة لم يخطو خطوة هنا وجه الشاهد توني او سيناكي او ورتاكي ودو دي لجولور دي ولكو ورتيني مو بوسينانغا ما او يا او جولا او فالتا فال بيكوسنغال ماكو فالاندي إلا رفعت له درجة وحط عنه بها خطيئة سنا الله بانتنا مو بفلان دي دي وفلت من درجة بفلان دي دي أبو الله چندو ويلنا مو بوفول فإذا مودي بميدن كجو تري بحديثي ولنغول دو هاويغو دي آدم أو رسولني ها هو جماعكو وقتي أورتت أدلة جلور جدو أن يقارب بين خطاب إنن بو وقتي المنودي كويتة بيت إمجال ماكو بو وتم سجن جوين هادو حديث جديدي بمعنى حديث جمندو دوم دعاء جي غرد ها وقتي الأدلة جلور جمندو أويتة دوم هدي أويتو نكورن دو جولة هرمورم كنجم أوي ويقول أويا اللهم إني أسألك بحق السائلين عليك وبحق ممشاي هذا فإني لم أخرج أشرا ولا بطرا ولا رياء ولا سمعة خرجت اتقاء سخطك وابتغاء مرضاتك أسألك أن تنقذني من النار وأن تغفر لي ذنوبي جميعا إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. هذا حديث لورم حديث يقول تكتون البوي ويقول أويا اللهم اجعل في قلبي نورا وفي لساني نورا واجعل في بصري نورا وفي سمعي نورا وأمامي نورا وخلفي نورا وعن يميني نورا وعن شمالي نورا وفوقي نورا وتحتي نورا اللهم أعطني نورا وزدني نورا. إذن دو حديث جديد ينغري وسكننين وسقنين حديث جمان دو ندر نيدي جدي بي آدما نئرتو بيماجي ودو او الله تو أمك ودفل بلندي وبان تنغال وولي نغال دو ووي أدو أمان دو هدهك ويوتو جلور دي دو أرانما مو دي بمبولوي هرسانة دو أمان دو ودي
en lat'iɓe ɓe hadiseji muɗum jaɓatake li darajati mo diɓɓe men mbi hadisewol aranol ɗo ɗum hadisewol tampugol ha sanadu magol. Qala al a'imma anna sanadahu da'if limadha, ngam wodi goɗɗo ɗon inde mako Atiyatul Awfi wa huwa shi'iyyun mudallis fala yu'taddu bi naqlihi, wodi shi'inkejo dallasnowo ha hadisewol man ɗo bilowo yoga goɗɗum feere andititake ko o filloto ɗo tugatake ha jabgo hadiseji mako. Hadha fima yata'allaqu bisanad, ɗum hadisol ngol mbinoɗen aran. O wi annabijo men wi ha amagol, ya Allah mi ɗottore be hakke ƴamoɓe maɗa dow maɗa, be hakke yahanɓe ha ɓe noto ƴownandu maɗa. Min gurtiɗo miɗo dilla julurde ɗo, mi wurtaki ngam mawnitare, ngam fargo, na ngam boriya wurtiniyam, na ngam ha ɓe nana ɓe mananmi. Innama mi wurtaki ittiqa sakhatika, ngam ha mi rento tikkere maɗa, e non bo mi tammo yerduye maɗa. Mi torake ma ya Allah an tunqidhani minan nar, kisnayam yiite wa an taghfira li dhunubi jami'a, jafoɗayam zunubaji am boɗi fumaji. Innahu la yaghfiru dhunuba illa ant, wala jafo zunubaji bo sey an. Ɗo hadisewol ngol ɗo mbiɗen mo diɓɓe meɗen mbi hadisewol man ɗo wurtiningol a'imma en feere feere, lakin hadisewol man imamu ibnu taymiya Allah hinnomo lam yajzim bi sihhatihi, baltana mako nder modiɓɓe mbi hadisewol man. Hatta ibnu taymiya o wi hadisewol man wodi goɗɗo ɗon ha sanadu magol inde mako Atiya al-Awfi, o tuktatake ha hadiseji ɗi, ha hadiseji ɗi o filloto. Lakin modiɓɓe meɗen mbi alayhim rahmatu rabbil alamin, ko hadisewol man sanadu magol tampugol, amma matnu magol kam wodi hunde nde hay ha matnu magol na. Matnu hadisewol ɗo ko janguɗen jotta ɗo, hala ka annabijo wolwiɗo kanjum mo diɓɓe hadis mbiyata matnu. Sanadu bo wane filli ha wane, wane filli ha wane, wane filli ha wane, ha yotti ha sahabojo. Luttuɓe man kam pat ɓe liŋeteɓe, sei sahabo en kam liŋatake, kamɓe kam to anani sahabojo kam Allah cenɗo wiɓe adili en kamɓe kam. Amma luttuɓe kam mo diɓɓe ndara hadiseji maɓɓe jaɓetena jaɓatake, nde ɓe ndari sanaduwol hadisewol man ɗo ɓe tawi goɗɗo goto ɗon nder maɓɓe indem Atiya al-Awfi wa huwa shi'iyyun mudallisun la yu'taddu bi naqli wala bi riwayati wala bi hadithi, kanjum mo diɓɓe mbi anna hadha al-hadith da'ifun. Matnu je janguɗen jotta e pistuɗen mbiɗen do'ayere man goɗɗo ɗottoro Allah waɗana ɗum ni, waɗana ɗum ni ɗo kam, matnu man bo wodi ko yayi her muɗum na. Ngam to en gi ha ko wangi ɗo futi goɗɗo wi'a yo tema ha matnu man ɗo, ɓi adama wi'an Allah ammi rokake ma be hakke ƴamɓe maɗa dow maɗa, ɗo kam wiigo banni dagi ɗum na dagaki. Qala ulama'una hadha ja'izun wa laysa su'alu llahi bil ashkhas, na ɗum ƴamgo Allah bil jah, walla bo be zati goɗɗo, innama ɗum rokago Allah be hakke ƴamoɓe dow Allah. ɗume hakke ƴamoɓe dow Allah? Ijabatuhum, jabago ƴamoɓe. Jabago bo ɗum sifa nder sifaji Allah. Allah o jaboto ƴame ƴamanɓe mo, kanjum mo diɓɓe men mbi Allah o ɗon inde kanko on woni jaabowo. Ko waɗi? Ngam kanko on wi yimɓe ƴama mo, o jaaboto ɗum to ɓe ƴamimo man. E non bo Allah cenɗo wi bana wari ha hadisewol annabijo men sallallahu alaihi wasallam, ton ɗo ciftora ha ko jawmirawo inani ɓen rewoɓe mo, ɓe kawtantamo be tana mako. Wada fi hadisi Mu'ad ibn Jabalin radiyallahu anhu al-mukharraji fi sahihain, annabijo imo atadri ma haqqu llahi ala al'ibad wa haqqu al'ibadi ala llah, andi ɗume woni hakke jeyaɓe dow Allah, andi ɗume woni hakke Allah dow jeyaɓe. Annabijo wimo hakke Allah dow jeyaɓe ɓe ndewamo ta ɓe kawtanamo ko ɓe moye. Hakke jeyaɓe man dow Allah bo Allah cenɗo ta yangita on mo hawtanaymo ko ɓe moye. Idan Allah to jaɓani jeyaɗo mum kuuɗe muɗum yangitay ɗum, hadha haqqu sa'ilin, ngam ƴamoɓe pat ko ƴamata Allah ɗo, Allah am hokkumin aljanna, warja min mbarjaari, Allah am renmin yiite mbarjaari. Allah warjoto ɗo ɗum kanko on mari mbarjaari man. Fa bittali ɗum sifa nder sifaji maako. To a wi as'aluka bihaqqi sa'ilina alayka wa bihaqqi man shaya ɗo, hadha su'alun sahih laysa fil matni nakara wala ɓilla wala hunde munkari haton. To goɗɗo wino as'aluka bijahi sa'ilin,
هنا يكون في المتن تكون في المتن نكارة، قام سؤال الله بجاه أحد وبجاه شخص لا يجوز. يمغو ألا بتدنغال قطو بذاتي قطو هادو دغتاكو، أما يمغو ألا بحك يموب إمو دوماكو، نغم حك مأب دوماكو دو جابنا قبي جابنا قبي بونا رمكوغال جيابي كنغن يمكوغال جاوميراو رمكوغال جاوميراو تدرو بانيرو. فإذا هادو توسل من دو بأفعال الله بغطو من يدوي قو يا ألا مدوغي تري kuude maada ngam ha njaafano daayam zunubaji ma na bawigo mi doggitiri yamobe ma na yamobe man goddo doggitiri hado innama o doggitiri jabana go alla ha ko yaman be yamatamo yaman be kam yami amma jabago kam na yaman be jaboto innal mujiba huwa allah jalla jalaluhu wa adama sultanuhu jaboto do kam kan kon woni alla teddiro bangido fa farriqu baina hada wa hada ta goddo warawiyayo a on bi yamgo be jahu annabi jo daga tako bi on bi haq isa'ilina alayka kam dagoto farqun bayna hadha farqun bayna hadha wa hadha kal farqi bayna as-sama'i kal farqi bayna as-sama'i wal ardi kan jumudi be min pistani en bi laysa fil matni laysa fil matni nakara wala ha matnu man do hunde latine munkarire ngam jabago yambe man do dum kugal jawmirawo anbo aroka ke alla doggitirimo be kude der kude mako yamgo alla be inde mako be kude mako doggitirgo jawmirawo teddoro bangido be sifaji mako hadha jaizun babi adam yata as'aluka ya allah an tunajjiyani minan nar walla ya as'alu ya hayyu ya qayyum astaghithu bi rahmatika hadha aidan jaizun enon bo toroda alla be kude mudum hado fatatawass إلى الله بأفعاله لأن من أفعاله إجابته للسائلين وإثابته لهم جابنا قماك يموب يموتندوك كمهاجي جمودم إن فإذن حديث والمن ngol tampo ngol hasanat amma hadise ol tokkoto ngol do dum hadise ol chahingol ngol wari hadise ol man ngol chahingol banjangud en ngol nane modi be meden bi dum hadise ol chahingol tabitingol fil bukhari wa fi muslim wa fi an-nasa'i wa fi abi daud wa qad rawahu al imam ahmad ibn hanbal fi musnadihi idan biden bi adama lismo do akado latika chahika atimmiditka kanka kan annabi jowi allahumma ij'al fi qalbi nura يا اللام وندر برندام النورا وفي لساني نورا ودهر امغال ام النورا يا اللام ودهر جد ام بو النورا ودنم هر نندام النورا ودنم قال يسو ام النورا ودنم قال باو ام النورا ودنم قال وتو دنيامرو ام النورا بجينغول ودنم قال وتو دنانرو ام النورا ودنم دو ام بولاتو النورا دو قال دو ام قال لس ام بولاتو النورا حكم النورا بسدنم النورا بجينغول يا الله هذا حديث صحيح مودي بمدن بي رواه البخاري في كتاب الدعوات ومسلم في صلاة المسافرين حديث والمن دو نقول شاهي نقول بل النبي جمن صلى الله عليه وسلم بيد دو أمن جمع وأمي ودل جلق صبها مناني ودوي دو أمن بو عبد الله بن عباس رضي الله عنه يندي من بو عبد الله بن عباس أوي بيت إن دخالتي ميمونة ووالي نها سود يا بندو ماكو دبو النبي جمن صلى الله عليه وسلم بيت دو ميمونة بنت الحارث رضي الله عنها ندي النبي جمن أمي جولي جمع Abdullah ibn Abbas bo ummi den man o juldi be annabi jo jemma baawo man de annabi jo juli julde man juuti kango gam o heni tori baawo man o yo siwtoy o wi wakkati yel julgo subande wadi annabi jo ummi o yo waddani annabi jo ko annabi jo nangira annabi jo toranimo do ayeje tilimde jamum der man famgo deftere Allah cendo jabi do ayeje man baawo man naftori den be andal Abdullah ibn Abbas bin Khalid ibn Abbas qala ibn Abbas qala Mujahid qala Ata qala Sa'id ibn جبير وهؤلاء من تلاميذ عبد الله بن عباس ويقال عنه رضي الله عنه ترجمان القرآن ترجمنا القرآن تفسيرا القرآن يرجع إليه أهل العلم جمن أن يدلر وهرماكو وهو الذي كان دعا له رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي عبد الله بن عباس بنا وستني النبي جو أمي ورتي لدل جلور دوم لتكدون فسمعته يدعو بهذه الدعوات منني مو دترو بدعاء جريون دو ورتي ساري ماكو يدو يتو جلور دي فكا
كان يقول اللهم اجعل في قلبي نورا وفي لساني نورا إلى آخر الحديث. موجي بميدن بي هذا الحديث هي في هذا الحديث في رواية البخاري ودي رواية قد كواري عند مسلم رواية من إبطي شاهدي فتي النبي جوي نيالدي قد فيري ودوي أجيدو نيالدي قد فيري بود ووي أجيدو فكل هذه الدعوات ثابتة. أما رواية قرك مسلم نقرأ عليكم كالأمري كلمة جدي كاولا مودي بمن بي الرواية الواردة عند مسلم فيها كالأمري كلمة جسابوي ديدي اللهم اجعل في قلبي نورا وفي لساني نورا وفي سمعي نورا وفي بصري نورا ومن فوقي نورا ومن تحتي نورا وعن يميني نورا وعن شمالي نورا ومن بين يدي نورا واجعل لي واجعل في نفسي نورا واعظم لي نورا. الرواية التي وردت في صحيح الإمام مسلم ومديوي كلمة ومن بين يدي نورا وهكذا تكتمل هذه الكلمات كلمة جمن اتمد اثنتي عشرة كلمة. إذن رواية غرك مسلم تروري دا ألا تأورتك يرد الله جلور دين رواية غرك بخاري كنجنغو دين ناني تروري دا ألا تأورتك يرد الله جلور دين كل هذه روايات صحيحة ثابتة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنجي إيبو مناسبة دؤمن دو كتارو تهرماك كمبات الله كي أنورا بو دون بيتر لا برن دي مادون دي مارا جايينغول دي مارا أنورا ne finta ngoyto wurto ha der berndema demgal maada mara annora do kanjum woni kanda kanjum woni andal ngal Alla jippiner deftere mudum be man bi adama to annora tarake mo gal yakeji mako latake o fu annora do o lato toto o darake yeso Alla o jula julde labne o anda daraja Alla o teddina Alla o anda yeso mo dari. Qala Allahu jalla wala fi kitabi wa kadhalika uhayna ilayka روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه ماذا؟ جعلناه نورا. اللهم اجعل في قلبي نورا وفي لساني نورا ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. النورا جي اللودي هر دفتر ما كتبي آدم جنجي فامي بآدم أندك ولوتا أندك ننتا أندها ياتا أند إجودتا أند بتكوترتا هو هذا النور هي هذه الهداية كان جمدون وني كان دمان تريد ألا ألا هكي ألا شندو تابتيني ألا شندو تابتيني دومان. ثم ألا هنو موجب من أوي فإذا دخل المسجد تو نستجو لردي استحب له أن يقدم رجله اليمنى تو وري ونستجو لردي هاني ويدانيمو أهندنا كسنغال ماكو نيامل ويقول أوي بسم الله أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. اللهم صل على محمد. اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك. وبدعاء جلو ينقري أحاديث جفير فير نويد أن رسولنا جيدادي بي آدم توري نستجو جولور دي أرنكم ونستر بيكوسنغال ماكو نيامل. النبي جمن صلى الله عليه وسلم تبت هرماكو من حديث أبي هريرة رضي الله عنه كما خرج البخاري ومسلم أنه كان يعجبه التيمم في كل شيء. النبي جل فتنا مفترق قال جهة نيامرو قال كلا ياكي جماكو فو كان يعجبه التيمم في كل شيء وفي ترجله وفي تنعوله وفي ترجله وفي طهوره وفي شأنه كله. Ha fatta go mako pade o fuddira be kosngal nyamal enon bo ha pengo gasa mako ha sena go mako nangu go mako yiwa go mako janaba ko nandi be man pat urnal pat o don mariaji o fuddira do fottana mo fuddirgo gal wuttudu nyamro wa fi sha'nihi kullihi er yakeji mako di fumaji. Hadha hadith hadithul ngoldo sappo en bi adama to o fuddan hugo kude latide teddinade kude latide darjidinade en andi yago nasta julurde bo dum yago nasta nokkure teddune de Allah fi buyutin
أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال نكور ندي ورد جولور دي فالمساجد بيوت الله جل جلاله وأظم سلطانه فما دام كذلك فإنه يبدأ في دخوله لهذه المساجد التي هي بيوت الله جل وعلا برجله اليمنى فيتيمن عند دخوله المسجد وفت أبو أويأ أويأ بسم الله وهنا حديث والغنغول فيري دون تبت شاهيغول عند الحاكم وصححه حديث والدون من فعل الصحابة ومن قول الصحابة أنس اللشندو يردومو وي يمبي إذا دخلت المسجد تأوري أنس تنجولور دي تبدأ برجلك اليمنى فتر بيكوسنغال ما نعمل وإذا خرجت أي من المسجد تبدأ برجلك اليسرى فتر بيكوسنغال ما ننل حديث من رواه الحاكم وصححه وحسنه الإمام الألباني رحمه الله جل وعلا وقال شيخنا العلامة عبد المحسن العباد له حكم الرفع وهي حديث من قول أمري كتاب أنتيغو هاني لادو الله صلى الله عليه وسلم فإذا هنا بوليد النبيجو كوغل النبيجو كوغل صحابوين هذه الأدلة مجتمعة مودي من كجور تري بدليل آجمن دليل من أويئن هادو استحب له أن يقدم رجله اليمنى ويغو ماكو بسم الله ها ونستجلور دي كلمة بسم الله من تبتي ها حديث والشاهي نقول عند أحمد وأبي داود وابن ماجه يعني بوجوه متعددة بوجوه فير فير النبي جهد ونستجلور دي رفت إرى بسم الله إنن بو ويغو ماكو أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم لو بوتبتي من حديث عبد الله ابن عمرو ابن العاص عند أبي داود النبي جمن صلى الله عليه وسلم تؤوري ونستن جولور دي ولا تكيود النبي أعوذ بالله العظيم باو أوي دو إند ألا ونسترت جولور دي نما وبركي دي نروبي إند ألا من يا ألا أم ممولتوركي ما ألا تدو دو نون بو ممولتوركي بي يسو ما تدو نغو نون بو بي لامو ما لا تنغو كيدنغو أي لامو من wala ko artingu bal kangungun artikala ko dume mi moltora kema her seydanu e latingel partangel her hinna e mada yo kalima jidido do miden bismillah ma tabiti ha musnad ahmad be sunan abi daud be sunan ibnu maja ha hadiseji fere fere a'udhu billahi alazim biwajhi alkarim wa sultani alqadim min ash-shaytani arrajim تبتي حديث والتايغول عند أبي داود وغيره من حديث عبد الله ابن عمرو ابن العاص اللهم اغفر لي ذنوبي وافتح لي أبواب رحمتك يا اللهم يا فنم ذنوباجي ما بتنم بو دمودي ما بتنم دمودي هنّي دو بو تبتي عند أبي داود وعند أحمد وعند ابن ماجة وغيرهم حديث شاهدي ومودب ميدن بي ويغو اللهم صل على محمد هدي غدو نسى جلور دي ولا غدو ورتو جلور دي دو ومن بو حديثي جر غريا مسألة والمن در حديثي جمن لاتي دي غردو دي جملة اللهم صل على محمد هذه روايات ثابتة صحيحة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم دو نستو غدو جلور دي وعند خروجه توري ورتا غو جلور دي بو يقدم رجله اليسرى وهندنا كسنغال ماكو ننال بنندن في حديث أنس المتقدم من السنة وإذا خرجت أن تبدأ برجلك اليسرى إنن لا تكوغل النبي جمن صلى الله عليه وسلم ويقول أوئا أي باوت أوئا وافتح لي أبواب فضلك ما إتنام دمودي بوري مادة بيشاه مادة وهذا جاء ثبت من حديثي في سنن الترمذي وابن ماجة ومسند الإمام أحمد بن حنبل عليهم رحمة الله جل وعلا جميعا بما بجوامرا وتدرو بنيرو هنوب فإذا نستغو جلور دي ورتاغو جلور دي فو بسم الله دون اللهم صلي على محمد دون وكم كلمة جديدة دون ها ورتاغو دون dinon ha nastugo amma ko senditittado ha nastugo ma goddo wi'a iftahli abwaba
rahmatika ko waɗi ngam goɗɗo toro Allah hinnaye Allah fa bo ɗum jaɓana ɗum julde muɗum de'itina ɗum juula julde wonde e to goɗɗo wari wurtago julurde bo ɓawo to e bismillah allahumma salli ala muhammad ɓawa man o wiya allahumma ftah li abwaba fadlika ko waɗi ngam su'alullahi fadlahu ɗon leɓotiri ɗon mari munasaba ɓe wurtago julurde ngam oɗon nasta cukle maako ba allahi fa ida qudiyati salatu فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله جاء التعبير بالابتغاء من ماذا؟ من فضل الله وهنا أيضا النبي جاء يقول بها وافتح لي أبوابا وافتح لي أبوابا أبواب فضلك وإذا دخل المسجد تونس جلورد انظروا إلى دقة وصف الإمام لنا للصلاة داري لقوا عند المودب من دو أننا أن جنغو دو to aɗo janga deftere maako a hunjakke nde walla aɗo famine ɗo oɗo yahane khutwa khutwa daraja daraja étape étape daga nanga ba o wima yustahabbu lkhuruj laha to a senake a wurtake daga wurtago ma no gurtotoɗa ko mbiyata to a wurtake aɗo yaha man no jarata ɗume ndo ortoɗa ha wakkati jataman to a wari nastugo julurde kosgal ngale nastata ɗume mbi'ata wakkati ngarɗa ha nasta julurde man to a wari a nasti julurde man ɗume gaɗata njulana njoɗoɗa hada la shakka ilmun gazirun ya ikhwata liman ɗo ɗum andal tilimgal jamum ɗum faamu tilimɗo to ɓi adama faami faamu man jangi defte defte mo diɓɓe sunna ɗeɗo ɗo be maaje o heɓata o waɗa kuugal ngal annabijo laati huwanno andal man bo tawa o janga ngal andal man koyngal ngam defte mo diɓɓe sunna ɗo defte maɓɓe koyɗe ngam allah barkiɗini ha andal maɓɓe kamɓe defte maɓɓe nanday be defte puɗɗiranɗe be bidu'aji puɗɗiranɗe be aqida ashariya aqida maturidiya aqida kana llahu wala makana aqida sifaji jeeɗiɗi tan wa nahwa dhalika tawa to aɗo janga ko masalaji darananɗi julde man ɗo tawa masalaji man ɗo janginanɓe ɗi wakkati feere to paamay dina labka ɗo kamɓe man ma ɓe njaaɓe cattina jangingo ɓi adama ɗo ɓe kolla ɓi adama famgo kuuje man ɗo catɗum walla ma ɓe mbiya goɗɗo haala julgo ɗo hunde man sande goɗɗo heptata kamɓe man ɓen ɓe gartira goɗɗo heptata julgo laara julde ɗo ɗum hunde sande bana mo diɓɓe meɗen mbi andal nahwuɗo ngal saɗay kangal ha asli magal kangal kam ngal saɗay ɓeen catnigal mallum'en ɓe anda jangingo kamɓe ɓen catni andal man warti yimɓe pat anda nahwu to nasti nahwu deftere woore duuɓi sappo deftere woore duuɓi jowi tamrin dow tamrin tamrin temere ha ɓi adama warta waña o waña andal man kala ko jangi pat ɓe mbiya o heptayi kala ko jangi pat ɓe lornamo fa bittali o sakkina deftere man o nasta kuugal goɗgal feere wa min huna andugo jangingo be hoytinango jang mo o janginta andal ɗo ɗum hunde mawnde jamum gaɗande ɓi adama hoynanamo reeta laawol yottaago a andinaago andal majum man amma to ɓe ngari e mbi'en naawu naawan hoore nina nina do'an kaja kaja a waɗan ni a janngan kuuje manna ya ikhwatal iman fa bittali hunde man ɗo nde wara nde hulna janngo sakko ma to laatake o ɓingel pamarel hulgo man ɗo lutta ha maako to ñannde o jogake defte ɗe o janngata julgo ha maaje bo ɓe kolla mo heɓtugo kalimaaji man ma catɗum maanamaaji catɗum warta ɓe ngartira hakkilo maako ɗo kalimaaji lugguɗi ɗo to o sanji kalimawol man ni ɓe mbiya mo heɓtay to ɓe ɗon jogi ɓoccol ɓe ɓoccamo alhaali bo maana man ka fuu maaka ka ngoota kam ngam foti kalimawol gotol ɗo ɓe maninangol kalimaaji tati walla nayi feere feere ha fulfulde walla waɗata to o sanji ala ngoota ko maana man gotel ni tawa ɓe mbiya mo yahay ha ɗo warta andal man ngal saɗa dow maako o famata andal man ɗum yottinamo ha waygo andal man amma to yimɓe ɓe rabbama ha juuɗe mo diɓɓe sunna ɓe defte mo diɓɓe sunna tawa andal man ɗo ngal hoya ko waɗi ngam andal man ɗo ɓe cakkinanan ɓe dalilaji seɗɗa ngam wongo ayaji be hadiseji ɗo kanjum tabitinta barka ha andal man ɓingel kongel petel dagal ngel pamarel dagal ngel duuɓi jeɗɗiɗo ta janginen ngel haala coka noon kam o haala man ɗo gonga ɗon nder maaka fa ndaare ɗon ha ayaji ha hadiseji ɓe koci haala man amma be man pat ko ɓuri kam ɓingel man ngel jangine masalaji man be hujjaji masalaji man ba jottanan ɗen ko wima fo o wiye li qawli rasulillah sallallahu alayhi wa sallam waddani hadisol gotol waddata ɗiɗi waddata tati o waddata ni hadiseji kam ɗon ha masalaji feere kam ɓuran no gas ɓuran capanɗe tati lakin o wadda gotol walla bo fillongol be mana walla o waddagol be shaklin mujas ko waɗi ngama o feɗe be boliɗe annabijo ngam kanje ɗen allah jippini dow annabijo allah wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun in huwa illa wahyun yuha tawa kanjum ɗo to ɗum nasti nder ɓernde ɓi adama ɗo ɓernde ɓi adama
naftoro andal man bi adama wartande weti fu bernde mako do yelo jangugo bernde mako wanyata jangugo man tawa barka wona her andal mako o ekkito julgo man o anda julgo man do to o fami kam dum hunde hoynde o ekkito nahu o ekkito ande fu wa hakadha yubarikullahu jalla wa ala lahu fi ilmihi o wi wa idha dakhala al masjida to o wari o nasti der julurde ɓaawo wiima no nastirta juulurde kosngal ngale nastirta ɗumen mbi'ata bo wakkati nastata juulurde o wi fala yajlis hatta yusalli rak'atain ta o jooɗo sey to o naafi darɗe ɗiɗi liqawlihi sallallahu alayhi wa sallam ngam konngol nelaaɗo allah ida dakhala ahadukum almasjida fala yajlis hatta yusalli rak'atain to gooto mon nasti juulurde ta o jooɗo sey to o juuli darɗe ɗiɗi wahada alhadith rawahu albukhari wa muslim wa tirmidi wa nasa'i mo diɓɓe tilimɓe mawɓe ɗo kamɓe ɓen pillani en kamɓe ɓen pillani en hadisewol majum man haa ɗo oɗo sappo en dow mas'alawol andagol ha defte mo diɓɓe sunna be tahiyatul masjid ɓi adama to nasti juulurde woodi sunna her naafila ɗon wi'ete tahiyatul masjid bana saanugo juulurde annabijo waɗi sunna man to goɗɗo nasti juulurde ɗo suudu man nokkure man ɗo nde nanday be nokkuje goɗɗe feere woodi nediji haani ɓi adama o mara ɗi to o nastini ta o jooɗo noon bata o nasti suudu maako o jooɗo bata o nasti nokkure wonde feere o jooɗo bal yabda bi annahu o teddina allah o mawnina allah o wiya allahu akbar subhana rabbi al ala subhana rabbi al azim ربنا ولك الحمد سمع الله لمن حمده الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم دوم فدوم تدين غو الله درجين غو الله تسبيح وتهليل وتحميد وتكبير لله جل وعلا الى اخر در دعاي جل وعلا تندر جول ديمان اللهم اغفر لي اللهم ارحمني واهدني وارزقني الى اخر ما يقوله في صلاتي يو هند ندر دوم هند تيليم دي ماوند جامون هاني بي ادمه نيو به حديث اول النبي جونغول دو تو او نستي جولور دتا او جودو سينا او جولا در ديدي ɓaawo maajum man be waɗgo maa ko bannii man ɗo kanko man oɗo ɗo o waɗi sunnawol tilimgol jamum mo diɓɓe meɗen mbi ko mara haaje be nafgo darɗe ɗiɗi annabiijo umri haaɗo ɗo ngam haa o daktina jooɗaago kanjum ɗum mara haaje be julgo maako darɗe ɗiɗi fanaqul to ɓi adama o yehi julurde wakkati julgo subaha o julay rak'atal fajr asare mathalan nuqaddim mithal yani o yottake julurde ni kam o nafa darɗe ɗiɗi je tahiyatul masjid o wadda darɗe ɗiɗi kadi bo je rak'atal fajr na la darɗe ɗiɗi rak'atal fajr o julata ɗo ɗe ke'anan mo ɗeman bo en pai masala no ikhwatal iman li anna al maqsud bi adama ta o joɗo sina o nafa darɗe ɗeman ɗo ngaran nasta nder ɗeman ngaran nasta nder ɗe wa hadha nabba alayhi ulama'una rahimahumullahu jalla wa ala ha ko larani mas'alawol ngolɗo woodi mas'alawol ɗo jongotiri be magol bo nadhkur hadhihi almas'ala ala ujala ngam fistugo mas'alawol man ɗo ha nokkure wonde feere woodi hadisewol ɗon wari annabijo min sallallahu alayhi wa sallam wi'i hadisewol man la salata ba'da salati al'asri hatta taghruba ash-shams wala julde ɓawo julgo asra sey to nange muti wala salata ba'da al-fajri hatta tatlu'a ash-shams wala julde ɓawo fajira bo sinato ɓawo ɗirgo bulol bo sinato nange fuɗi wa huna ɓi adama to o nasti julurde ta o jooɗo sey to o juuli darɗe ɗiɗi kam kala nde o nasti julurde fuuna wa hadha ma qalahu ba'du ahli al-ilm kanjum ɗum yoga mo diɓɓe mbi kala nde o nasti pat ko wakkatiji je wari er hadisewol ɗo ta goɗɗo juula ɗi ɓe mbi o juula ta o ɓura darɗe ɗiɗi ngam annabijo men sallallahu alayhi wa sallam wi to ɓaawo asira ta goɗɗo juula ɓaawo ɗeɗgo buulol ta goɗɗo juula sey tahiyatul masjid fa ja'alu hadisewol ɗo ngol ittitinan ko annabijo haɗi ha hadisewol ngola wa qala ba'du ahli al-ilm yoga jamen ande bo mbi kaina banni to goɗɗo nasti juulurde kam ta o jooɗo sey o juula darɗe ɗiɗi sina kamɓe bo ɓe ngaɗi ngola ɗo kangol ngol ittitinta ngola ɗo ɓeeɗo ɗo ma mbi ɓi adama to o nasti juulurde ta o jooɗo sey to o juuli darɗe ɗiɗi ko wakkati je annabijo wi naafila daga taako bo o juula non ngam naafila ɗiɗi ɗe kam
kanje do de ngodi sababu man nastugo julurde wadi o julide li annaha dhatu sababin modibbe wolube kongol didabol bo be bi kayna bani annabi jamin sallallahu alaihi wasallam wi bi adama de nasti julurde pat ta o jodo sei o nafa darde didi sei bawo asira be bawo der go bulol do kato o nasti julurde o jodo non ko wadi ngam annabi jowi ta o nafa wa hadhani alqawlani sahihan kongo dididi man paddi shahidi je goddo wadi pat wodi dalila wol gol modi be kujjotiri do man to goddo wari bawo asira jodake la nunkiru alai to goddo wari bawo asira juli darde didi jodi la nunkiru alai to goddo wari bawo dergo bulol ha julurde mathalan o julno o rak'atal fajri o wari ha julurde o nasti o jodake non ko wadi ngam o huri be kongol modibbe wiibe bi adama to nasi julurde ta o jodo seto juli dar sina bawo dodgo bulol to nange fudai do kam o wara o jodo do wodi wiibe dum der modibbe be ngodi hujja chaahido ha rasulullah sallallahu alaihi wasallam en jankirta do ma ko bi'en mo dole sina o ummo walla o wadi bofol wala bofol o wadi to goddo o julno do rak'atal fajra sare o wari bawo o nasi julurde bawo be naymini o juli darde didi tahiyatul masjid o jodake kanko bo en jankirta do mako non o wadi boddum non ko wadi ngam wodi hadise wol chaahingol don ha mas'ala wal man modi be bi fal amru wasi'un fi hadha mas'ala wal do feci ha mas'ala jinandu di banni lural man gal waddata ta otirgo gal waddata yankindirgo hakkunde on jodido mo julai darde didi be on ummido juli darde didi amma to andal labgal wala yimbe pamtaki mas'alaji man tawa wakkati el gorngel fere to goddo nasti don nafa hidde nange muta tawa yimbe der julurde kabda wolwan gomo walla ha inora gomo e biya mo nona frata wakkati do na be bi wakkati el do nafila daga tako la qala hadha ba'd wali wastadallu bi hadith an rasulillah sallallahu alaihi wasallam enon bo an pamdo dagoto nafgo wakkati el mando to goddo fere nasti julurde o jodake o nafai la tunkir alai kanko bo ta yankir do mako non wala bo folo wadi wala sunu bo wadi kanko bo ko wadi ngam hadise wol chahi gol don ha mas'ala wal man la salata ba'da kadha hatta kadha amma to ayidi famtin go bibbe adama en do famtina be be jichin gongol do gol ngam sembidin go hujja gol do gol ba modi be meden jichini kongol wigo bi adama to onasti kala wakkati pat onafa amma to dum wakkati ngel annabi jo hadi nafgo kam tawo bura darre didi ko wadi ngam modi be man be pat be do potti wodi wakkati je annabi jo hadi nafila kay pat be do potti do masallu ma wala lura la masallu man kangol kam lakin ha be luri do dagoto julgo tahiyatul masjid ha wakkati man na dagatako bembi dagatako kuren be hadisewol je o wita njule bembi kai hadisewol je o wita njulen do kerdinen gol be o wi njulen ngam julgo tahiyatul masjid do dum julde marnde sababu mare amma to sare to hababal fere kam dagatako na fa ko wadi ngam be patbe do potti nafila dagatako wakkati el majuman kanjum modi do be fere njichini wi go bi adama nafan her kala wakkati ne o nasti julurde ko dum wakkati nafila hade her mum ngam wakkati el mando salat je julde o julata mando nafila mando dum mari sababu na dum nafila choka o julata wa hadha qawlun qawiyun qawahu kathirun min ahli al ilm enon bo kongol ngola bo modi be wobbe do domagol cembidinigol be hujjaji fere fere kanjum biden fal amru fi mithli hadhihi al masail amrun wasi'un ثم أويف وإذا دخل المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين لقوله صلى الله عليه وسلم إذا دخل أحدكم المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين ها أجول درد ديدي ومن هنا موجب من بي وهنا نحن نذهب إلى الترجيح ha jichingo hakkunde yani dume burata o jodo na bana modi be wadbe bina walla ta o jodo o jula qala shaykhuna sulaiman ibn salimullah ar-ruhaili hafidhahu allah waraa ha dawra ga o sharhino adabu al-mashi ila as-sala o wi min fiqhi al-imam muhammad ibn abdul wahhab rahimahullah hakal fi'la
ولم يقل يسن ولم يقل يجب هذا ودني كوغل تن ويتو انس جولور ديرو تا جودا سين جولا او اي واجب جولا او اي غيدادوم او اي غيدادوم جولا كوادي لان في المساله خلاف بين اهل العلم كما مساله من دو ودي لورال دون حقونه موديبه او اي واجب سين جولا او اي غيدادوم سي سين جولا كما اصل مساله من دو الحكم متردد في هذه المسألة أما ولكن القول بالوجوب قوي وهو الأخذ بالأحوط فمن أخذ به سلم وحصل له الثواب أن كويدو بكونغول وجولة دردد كووكتي أن بجهد نافلة أو كونغول من قول بسنب كوادي نغم كانكو أودو أودي احتيادو إنون بو تو أجولي أهيسي أهيبين برجاري بو أورتك بو هاجي أن بجهد فلا يجلس ولا نابني فلا يجلس حتى يصلي يركعتين اما اذا جاء فجلس اما تورن ادبك او جوديغام فانه معرض لحوق الاثم وايضا فوات الاجر يقينا جاء النبي جتا وجورن النبي جهري هادن من دفوت تودي بوفل ورتوتو ها سويند جولغو ماكو بي جودا غوماكو دو كوند من ده هبانمو انون بو كانغو كان نمبر جاري كا وفاتك ولا وفاتك نمبر جاري وفاتورا من برجاركم يقينا فبالتالي موجب بوميدن فندتني ان هادو ها مسألة والتلم والجامون جلدو ودتبيري او تو نسي جلورد او حكي لنا نافلة تحية المسجد هركلا وقت جفو بموجب بوميدن جيشني وقت جدي النبي جو هلأي جلغو كم تو يدي او جلقو در سبوت او نسي جلورد باو زورين باو مانغاري باين كوناندي كوناندي وقتي جيرو نانيما الله شندو هداي نافيلير وقتي جيمان دو كام اوجولا نو ماري هاجي فو اما وقتي جي كدادي دو تو اونستي كو بوراتا تا او جودو تو جودا كي ولا زنوبا دو ماكو اما مبار جاري كفاتا كي مو يقينا كو بوري كونغول مانغول وودي سمبه تو اونستي دو تو دوم باو اسيرا نانغي موتاي بي تشتينايما اوجولا ديدي تا او بورا دو ديدي كام تو بوري دو ديدي ني او وادي بوفول كو وادي اوجولا تا ديدي ngam julgo didi annabi jo to golo nasi julur jata jodo seto nafi darde didi o hutini re hadise wol man enon bo be zaido didi ha o hutini re hadise won gol annabi jo wi la salata ba'da al-asr hatta taghruba ash-shams enon bo la salata ba'da al-fajr hatta tatlu'a ash-shams o wi wa yashtaghilu bi dhikri llahi aw yaskut باو اونافي درديدي او جوداكي غودو مي واتا كاديبو او سوكلورو بي انوغو الله انوغو الله توراغو جوميراو دوآغو حاجيجي ماكو انون بو جانغوغو دفتري الله سبحين غو الله يتوغو الله سيداغو دويتيرو غونغا ولا سي الله كانجوم دو سوكلورو بي ماجوم غام توبي ادماوري جوداكي دورينا جولدي هاندي درني بن جولا فوتان كالكال بودون دير جولدي ملائكين بودون بي اللهم اغفر له اللهم ارحمه يو وقتي المندو دم وقتي التلمجل جامون وسكلورو هرماجل بي انوغو الله لاتي جانغوغو دفتر ماكو دودينغو دعا با النبي جو حقوند ستنانغو بي درنانغو دعا جابتي دم ولا بو سبحينغو الله يتوغو الله تراغو الله يافوه مونين قو الله ونحو ذلك مما يدخل في ذكر الله جل وعلا أو يسكت ولا بو جيدو كده كوادي او جيدو نغم تتا او إناي الله وجنغي قرآن ودو جودي يوتا هالاجي چوكي دنيا كيجي نون چوكي نو ودو يوتا بي سو باجو ماكو ولا بي كدد ايكو مو جودي بي مودو كان جمدوم او بي ولا او إنا الله ولا او جودو أما او واتا كيلو ولا يخوض في حديث الدنيا ها اسوكلانو جيوتي دنيا چوكي كم فما دام كذلك فهو في صلاة توني ودو لسمتي إنو غو ألا ولا ودو جيدي دئيتي دو كفوتان كالكال بودو جولا والملائكة تستغفر له ملائكة بودو ترانا ميافوه ما لم يؤذي أو يحدث فانا ودي كاللون فانا بو ويوراكا وهنا مسألة مهمة مودي من بيستي ها كولاراني جيدا غوماكو بيسويند سوكلانا غوماكو بوليدي چوكي دند اوالا هاجي ولو غدوم كوادي غام نوكوري ندو جودي هر مودوم دو نوكوري من هر اناكي غاما او يوتا كو يوتا تا ساري بي يمبي كو يوتا تا دولابي بي يمبي اما بوليدي داگيدي
de foti o yewtata be godde pamare de ko ata wakkati hada jaizun modi be min bibana dume ba onafi o timmini osani mo heddi gallo osani mo heddi gallo hada jaiz walla o lari goddo on latido mo o wairi largo yewta o wi'a dum wani noy mi wairi goma awaladun ami walarun a jabbama watantahi almas'alatu hakaza hada min alkalami min alkalami almubah dum don der bolide latide dagide amma o jodo be goddo wane anando ko wadi wane anando ko wadi afattude do kenya do ni wani ba o yewtata daga o warai julurde do non to wari julurde bo do wicciti be yimbe be dido be tato be don bicciti ngewta walla der julurde man walla gangirre julurde man alle huwa tabi masaha man tabi lil masjid do kam dum nastan der ko annabi jo min sallallahu alaihi wasallam wi kama akhraja al hakim bi sanadi ila anas ibn malik anna nabi sallallahu alaihi wasallam qala yati ala an nasi zamanun o wi zaman tammi wargo jokko yimbe yatahallaquna fi masajidin to be nasi julurde be don jodi be ciwa julgoro tawa be don jodi gebe gebe berle berle walaysa himmatuhum illa dunya o wi hammo mabbe kam padi yewtugo dunya laysa lillahi fi haja alla wala haji her mabbe fala tujalisum tanjoro de be mabbe annabi jo rentini njoro dago be mabbe ngam yimbe wobbe fere tammi wartirgo julurde do dum babe de be dokkititta dum daraja ko der julurde be ngewutan wobbe fere towna sautuji don ngewta gewte dum do billana bibbe adamen innan be alla jangan be qur'an wa nahwa dhalika fa idhan ferwi go be yimbe be dido be tato be nayo be njodo der julurde non ngam liman warai be don ngewta hakkude mabbe gewte dunya kanjum man dum wadan jawmirawo teddoro bangido wada wala haje mabbe ko wadi ngam be darji dinai nokkure de be jodi hermudum li darajati annabi jo rentini en wi en tan jodo doden be mabbe imam hakim wi hada alhadith sahihun walam yukharriju albukhari wa muslim imam dhahabi alla yardomo alla hinnomo o wi ba imam hakim wi non hadisewol man do dum hadisewol tabitingol ثم قال المصنف رحمه الله جل وعلا باوندي اوتيميني جانغينغو ان كولاراني نيديجي ياغو جولغو ولا ياغو نوكورندي غودو جولاتا هرمودوم او وي باب صفه الصلاه باب صفه جولد ها او صفانو ان جولدن ان جولتن باو ان غاري ناني ما بي ادم او هبتي نو او ورتورتو نو او يارتا كو او ولواتا دومي او وياتا تو واري ورتاغو ساري hidde o yotto julurde do'a kaye o jangata to o yottake julurde kosngal ngale o nastirta to o yottake o nasti ko o wolwata do'a kaye ka o do'orto hidde o nasta julurde e non bo o nafa darde didi hidde ko o jodo to julde darnaka o suglorobe be innugo Allah be jangugo defter Allah ko nandi be mudum torago Allah wakkati el man do liman waran ha be jula julde do de darnantende ay as-salatu satuqam no otammi juldugo nde o ummoto nde o habbirta nde o jangata suratul fatiha wa hakadha arada al-musannif bi'aqd hadha al-bab aran kam babu adab al-mashi ila as-sala do babu al-aranol no deftere man de indama be inde babu al-aranol ay adab al-mashi ila as-sala ngam babu al-man o fuddiri deftere man indama be babol ngol o fuddiri her deftere majum man wada sani'u kathir min al-ulama binoden babol didabol babol sifa julde ngam julde ne julatake sinabe farullaji mare be sunnaji mare be sar'iji mare to no chiftora o jangini en shurutus sala o jangini en wajibatus sala arkanus sala faraidus sala hado ba o soggana en julde man do sifa mare to a jangi a fami sifa ka o tammi soggan gomado atammi wakkati jangata mando atammi matugo baado dari baado jula kalkal bimana to atimmini jangugo deftere mando pama masalaji julde pama sifa julde mando do yake jilatidi latidi timmididi baa o wi babu sifati sala o wi yustahabbu an taquma ilaiha inda qawli al muadhdhin o wi do yide ummano da julgo mando wakkati to chettino wi ay darnan do darnaango wi qad qamati as-salah o wi in kana al-imam fi al-masjid to liman don der julurde be modon wa illa idha ra'a sinanon bo munya ko be don darna bo ado joriya ummata ko sey to ayi liman ko wadi ngam to a ummake a daraki ayi liman
darnde man juutan ni kam loroɗa joɗoɗa fayinna walla aɗo dari fayinta bo ini aɗo yiida ɓe ɓilla ha darago liman liman wangay kanjum ɗum o wi to liman laatakeer julurde ma to wakkati ɓe mbi kad qamati sala wakkatiyel man ummoɗa ngam nanema nden man julde man nde ɓooca wa illa ida ra'ahu o wi taban hadi hiya al mas'ala al ula ka wiɗi jangingoen ha ko larani sifatu sala aran kam darnan ɗo tammi darnugo julde o darna julde man ɗo o darnanane ngam ha liman ardo yimɓe julana yimɓe fahuna ndey nananɗo darnago man nde o ummoto o ummo wakkati to darnowo fuɗɗina walla wakkati to darnowo wi qadqamati sala walla wakkati darnowo to wi hayya ala sala hadihi thalathatu aqwalin li ahli lilm ɗo konguɗi tati mo diɓɓe mbolwi her defte furu'a woɗɓe mbi ɓi adama to darnowo fuɗɗi darnugo ni o ummo o daro ba jotta julurɗe juruɓe gatta ɗo to fuɗɗi allahu akbar shaɗo llah ummo ɗo ɗon be maako hada qawlul min aqwali ahli lilm woɗɓe bo mbi kay sinato o wi qad qamati sala nden man ɓi adama ummoto daroto wada fi tafsil ɗo bo sey to liman ɗon nder julurde wakkatiyel man amma to liman wara kam ko oɗo darna o wi qadqamati sala bo goɗɗo ummatako sey to yi liman ngam ko o darni o timmini to on giyayi liman on julanna la tusallun fa idan hada huwa alqawlu athani walqawlu athalith kongol tataɓol bo to goɗɗo man o fuɗɗi darnugo goɗɗo ummatako sey to goɗɗo nani hayya ala sala bo ɗo arta qad qamati sala hayya ala sala hayya ala fala qad qamati sala allahu akbar la ilaha illallah idan ɗo konguɗi tati ذكرها العلامة العباد في شرح عند شرحه لهذا الكتاب أو ثلاثة أقوال كنقول إتتدو أو مودي بوجو موي لمتدي أو أشار إليها الحافظ ابن حجر في فتح الباري بشرح صحيح البخاري أو ابن حجر اللهم نومو وسكني كنقول إمن ها دفتر ماكو فتح الباري بشرح صحيح البخاري مودي بوميدن العباد o suɓi konngol gootol nder konnguɗi man o wi wal adhar ko ɓuri wangugo gam ha konnguɗi man anna al ma'mumina yaqumuna inda sama'i l bad'i biha fallanke en ɗo ɓe njaawa ɓe ummo wakkati ɓe nani darnanɗo man ɗo fuɗɗi darnugo liyasta'iddu li taswiyati sufuf ngam ɓe keɓa ɓe taskano ɓoocugo sasɗuuji o wi ko waɗi ngam fillama hadisewol ha muslim أبو هريرة في اللغول ها النبي جو مسلم ورتنغول وي إن الصلاة كانت تقام لرسول الله صلى الله عليه وسلم جلد تفؤ درنا نيغو النبي جوني يمبكوشا نكوج دراغو مأب قبل وي أن يقوم الرسول مقامه دقام النبي جو وري داريهر نكورين دي او دارتونغا مدوون دي بمأبين در جلور جو جوري تو وكتي walla o wi goɗɗo darnu tawa wakkatiyel man ɗo o wi ɓe ngaɗa dabare ɓe fuu maɓɓe ɓe koca nokkuje ɓe koca wakkatiji ɓe koca babe maɓɓe ɗe ɓe tammi darago ngama ɓe ɓoca sasɓuji maɓɓe o wi allah hinnomo amma to liman waray julurde wonay nder julurde kam ko darnowo fuɗɗi darnago ngam o tammi nanema wakkati man ɗo ɓe ngaɗi nden liman warata wodi habar liman ɗo wara ko o ummake o ɗo darna bo o wi fa inna al ma'mumina yaqumuna ida uqimati sala wa ra'awhu dakala al masjid fallanken ɗo ɓe ummo to ɓe gi liman nasti julurde ko waɗi li hadithi abi qatadata radiallahu anhu inda al bukhari wa muslim o wi ida uqimati sala fala taqumu hatta tarawni annabijo to ɓe darni julde ta umme sey to on giyam wariya muslim قد خرجت سيتو اون غيام مي ورتاك اما تو اون غيام كوبي دون دارنا بو لا تقومو مودي ميمي كو وادي فوتي يمبه مان بي دارو دارنده مابي جوتا جولده مان دي فوداي فيقعو في حرج بما تبلا باوا امكي ادركه دارنده جوتي لورو دان جورو دا فاينا ولا لوتا دو داريمان فلذلك ذكر الائمه هذا الكلام بمن بمبنغينانين بلبينانين سنول تيليمغول جامم مسالول غول بيستودن هادو دو mas'alawol man konnguɗi man ɗi pat maji ɗi cahiɗi ɗi boɗɗi wakkatiyel o fuɗɗi darnugo yimɓe ummi wala ɓilla wakkatiyel oɗo darna yimɓe ɗon jooɗi ummaki
sai o wi ga qiyamati sala goddo ummi do bo wala billa tambiya goddo sai ummo be sembe do bo do bo dagi dum non wakkati o fuddi darnugo man yimbe don jodi sai ndo wi hayya ala sala yimbe ummi hada aidan jaizun wal mas'alatu al amru fiha wasi'un mas'alawal man do yake do feci ha mas'alawal man wa la ishkala fiha lakin batin din den do mo dibbe luray e bi to liman don der julurde be yimbe kam yustahabbu an yaquma idha qala al muadhdhin qad qamat as salah den man ummato to liman don der julurde amma idha lam yakun fihi la yarahu al insan to wonay der julurde yimbe gi atamo fa sunna an yaquma idha ra'a al imam goddo ta ummo ko be bi qad qamat as salah sayto olari imam man nasti julurde o wi hadha jaa fi sahihain ko wadi ngam hadiso lwari asayen ngol jangude nane annabi jo wi idha uqimati sala fala taqumu hatta tarawni wa inda muslimin hatta tarawni qad kharajtu sayto on giyam mi urtake mi wari hami ardon idan do mas'ala wal aranul gargola sifaji julde o wi yustahabbu an taquma ilayha ila sala عند قول المؤذن قد قامت الصلاه ان كان الامام في المسجد فليمن دون در جلور دما تو قد قامت الصلاه نين وقتي امتودن والا اذا راى فليمن ولا دون در جلور دبو دو كا امتا كو درتا كو كو قد قامت الصلاه سيتو اي لمن منور اتو امكه او امودكبه درنن دو من دغلي من اي ايدو مثلا دغم درنن دو وي قد قامت الصلاه ايضا لا حرج في ذلك ميد فالامر في هذا واسع لكن من باب الاستحباب در باب السنه جي غيدادي دي بي ادم ودتا ها او هبنا كودما كوتا كودوم نكيتنامو افرلاجي ها سنه جي ها غيدادي وهكذا قيل للامام احمد وي بجامي امام احمد بيدوم قبل التكبير يتقول شيئا هدي بيا الله اكبر كبر هبرا وهرمن ورغدو ودي كومبي اتانا قال او لا ولكن بانمي اذ لم ينقل عن النبي صلى الله عليه وسلم تونغاكها النبي جو دون نويا وند هدي وهبرا ولا عن احد من اصحابي نها غوتو در صحابو ان ماكو اذا تو غدو وري دركه بندرني جولده ɓe darni nde ɓe timmini wala ko goɗɗo wi'ata wala hunde wari goɗɗo wi'a hidde o wi'a allahu akbar wala astaghfirullah ba yotta yimɓe meɗo astaghfirullah allahu akbar wala ma jaa shei fi hada innama goɗɗo fuɗɗira julgo bi maha bi allahu akbar o maɓɓitira julde man bi allahu akbar lima thabata anna nabiya sall llahu alih wa sallam qal miftahu sala attakbir miftahu sala attahur لكل جولغدو سنوي وتحريمها التكبير وتحليلها التسليم هرمينا غماربو حبيرغو بما ان تو حبيرني كان جوني افوديني كولاتي دونو دغاني ما هيدي دغا اوادايندي هرمي دو مالا وتحليلها التسليم كودكتينتي تيميناني كودي جولدي مان بو كان جوم دون وني سلمينغو مساله ولدو مودي بو ميدون سوغينغول ها كولارني ko wi'ete ɓaawo darnaango hakkunde darnaango be hakkunde habbirgo habbiraango harminorgo julɗo faama wala zikiri wari goɗɗo wi'ata wala do'a wari goɗɗo wi'ata hakkunde timmingo iqaama be hidde ko habbira bimaana to darnaango darnaama timmini mas'alaaji darnaango yimɓe timmidi be muɗum wakkatiyel man ɗo liman habbirango harminorgo walla fallanke kabbirando habbirango harminorgo do wala hunde o wi'ata hidde o habbirango harminorgo kanjum be jami imam ahmad hidde kabbirado ka wodi ko bi'atana o wi wala ko bi'anmi ngam wala ko tawa ha annabijo wala ko tawa ha goto nder sahabo en mako ha ko larani mas'ala habbirango harminorgo hidde goddo habbirango harminorgo wa huna mas'ala ha do en don mari mas'ala wol to darnowo wi allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salah ila akhirih do kam fallanke nanando jabanan mona walla jeedo non suklano ochugo sasbuji li ahli alilmi
أولين في هذه المسألة جامن أن الأمر يكون قديد لها مسألة والمع وطبع نرمى بي نعم ترنا جمنوي بتبتي أهديس والشاهينغول إذا سمعتم المؤذن تونني تشتنو فتي ستنغو مبيئ بأوي أتا فقولوا مثل ما يقول مبيئ بأوي أتا باو من قال صلاة دوام تراني يم ألا وسيلة nokkure man daraja man do jeyado mo Allah yidi kanko tammi hebgo daraja ma ila akhir alhadith yo hado to cettino do settina annabi jo wi mbien ba o wi'ata to bi adamajo nani darno do darna bo en bi'an bana o wi'atana modi wadbe bi na'am en bi'an li anna aliqamata min aladhan ngam kalimaji gardi ay gama do idon nandi be kalimaji gardi ha adhan هذا قول من أقوال أهل العلم ثم كونغون در كونغو دي جامعين أندي لكن ليولم أندي بو تبي آدم ويأن بنا درنو ويأتمن دو ووي أبو ويأتمن نمتاو سنجاكم توبي الله أكبر ووي الله أكبر توبي أشهد أن لا إله إلا الله ووي أشهد أن لا إله إلا الله تاوي وادو لا شريك له لأن هذا غير معروف عند السلف توبي أشهد أن محمد رسول الله ووي أشهد أن محمد رسول الله تاوي صلى الله عليه وسلم انما يقول اشهد ان محمد صلاه دو النبي جو كم هرغا ري ورتا سيتو تيمي بناها ستينا غو بو سي باو تيمين غومن صلاه دو النبي جو ورتا انون بو تو اوي قد قامت الصلاه اوي قد قامت الصلاه دغتا كووي اقامها الله واداما لان الحديث ضعيف غمودي ايبوتي حديث سليمان غول صحاكي اوي ابا اوي اتمنن ha bi adama tokkititto darno darnando o wi'ata ba o wi'ata do bo o wi'a sirrina walla o wi'a be wangingo modi be mbi o wi'a dum sirran o dimba demgal mako o wi'a der bernde dagata ko o towna sautu mako dagata ko o wangina kanko to o wangini o do sarga o warta zikrun jama'i qur'an ma annabi jowi to o do janga ta bangte sautu ko mo jopat janga der bernde mudum فما بالك بالذكر فما بالك بيويغو الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله بي فيستوغو مسألة والله أنتن بوفي جوتا شانكتي دي أجلور دي جولب ترى كثيرا من المسلمين يخطئون في هذه المسألة توا جرن دي جولب بيدا بيتهوغو كود إجيدا دي بيمبقيتو بوفي بيكوكو أنبي جهوي فيبدلون ويحرفون ويغيرون تبعا لأهل البدع بنغيلتا be canjita ko waɗi ngam tokkago modi ɓe biɗa liman en ɓe paamayi ɓe anda walla mallumen dariɓe sasɓuji bo wala ko yaali ɗumen pamtintaɓe bolwantaɓe ɓawo julgo mbi'ataɓe ko waɗi ngam ɓe gi ɓeyaman ɗo kamɓe ɓen gi ɓe ɗon gaɗa ɗum ngam masalawol man ngol famaka daga aslimagol tawa komojo fuu ɗo awlito nder julurde wa dawla sharika law o bo awlitogal ɓawo sallallahu alahi wasallam ɓawo wahakada raga reman la ilaha illallah muhammadu rasul ɓe ɓesda kalimawol gorgol feere alhaali bo ha settinago ɗo la ilaha illallah ɗo ha ton settinago haadi e non bo ha darnago man bo raga reman la ilaha illallah na wala muhammadu rasulullah kam darnan ɗo wiyata wala muhammadu rasulullah cettinowo wiyata cettinowo ɗo to wi allahu akbar allahu akbar la ilaha illallah na o timmini ɗa o wi hayya ala sala an bo mbiya hayya la hawla wala quwwata ila akhirihi الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله بأمر النبي جي يقول ويا وأنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا اللهم صل وسلم على نبيك محمد هذا هو الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم إنن بوتو قرر جابنا درنو بو ويا بدرنو وي أتمنن توبي الله أكبر ويا الله أكبر توبي أشهد أن لا إله إلا الله سرا ودمبا يمغال ماكو غام صحابو انبي من أكبتكو أنبي جويتا قطم فير سري من جيا وكو دي ماكو دو ديمبو هذا يدل على أن لسانه يتحرك نصبو يمغال ماكو دو ديمبو نابنا جوتا يمبي كركة نير جولور دي تو درنو بدون درنا بدو كركة مبولوة تنجيتا هذا أمر مخالف للسنة دورم دولوتي سنة رسول الله هاني جول بأن دوم بوفل كومو جفو tokkititto to nder ɓernde muɗum kañum ma nanata sakko keddiɗum nana sakko ma ɗum warta dhikrun jama'iyun ɗum warta zikri jama'i fi almasajid
idan kongol gol modibbe mbi dagoto goddo jabana mo biiden wi o wi'a ba o wi'atata o sanja ba annabi jowi e non bo o wi'a dum der bernde mako o dimba demgal mako ta o wangina tata o awlito tata o harka be wi go zikriji man bantugo sautu awlita go harkugo ha wad go zikriji man di dagata ko ngam bi adama don be yimbe jur kambe bo be don gada ba o wi'ata yo alla mo o harkata do annabi jowi sabo en de ite alla man o do badi on o nanan on idan alla do badima alla nanete alla yiete alla do andi yakeji ma e mo karkanta walla liman an bosako karka yimbe nanen jaktena anta la tahtaju ila hada فإذا هذا خطأ فاحش ومنتشر في كثير من المساجد ينبغي فكراء بجنجو بفنتو بأندو بمسألة جيرو انبولوانا بيب آدمين بفامتنا لهم نغم لمن وداما ها وفامتنا بيب آدمين دينا ينبغي أن يكون على قدر كبير من الفقه في دين الله وفي أمر الصلاة هاني أولاتو بأرداغو ماكو يمبهر جولغو دو وديكو فاميا مسألة جول ديمان تا أولاتو دولوتي دو فيني تاوي do al'ada do harkugo awlitago yimbe do karka awlito der julurde bana dum dewe nasara en be yimbe bid'a wala ko yalimo o don nana be o wolwata wa hakadha hada la yanbaghi o huwa kugal gal alla darnimo ha nokkure man ha o huwa kugal majuman idan hada qawlun min qawli ahli al-ilm wal qawl ath-thani bi adama jabata innama o don nana ko o do man wi'ata gam wakkati el jabgo man do pamarel gam settinango nanday be darnango ha settinango do tawa to cettino o settindo o fodan dum don neptina seeda amma darnango do dum do wada be yawgo walla na banni ngam settinango ma fa yursil tawa o wolwa o juttina o jeedo sedda dum do ho a wakkati jur amma darnango gam hunde man warande la ya'ti bi tamahulin wa innama bin hidarin Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna wa akhiri tawa dum don be jawal sedda dum nandai dum nanday be darnaago modibbe man bi na'am annabijo indudo darnaango o wi dum settinaango yi bayna kulli adhanaini sala hakkune cettinaali didi fu julde ay hakkune darn hakkune settingo to wakkati nasti be darnugo to liman wari do yani bi adama to nasti julurde ko on nafnodo tahiyatul masjid do jodi to cettino settini wakkati nasti settini timmini do nder sunna ummo jula darredi bayna kulli adhanaini salah hiddeko hakkune settinango be darnango do nafgo darredi do dum boddum jam ha hadisol do modibbe ko cingol fa idan modibbe be yambi annabi jowi darnango dum settinango settinango dum dum darnango kanjum be bi o wi abana o wi ataman bana cifiden nan modibbe be bo bi kai na banni annabijo indi darnango do settinango min babi tabai la min babi al asala yani ma'ana darnango do don nastana settinango amma na dum settinango darelle dum don nandi dum don nandi kalkal ba settinango na darnango do darne bana settinango settintena la do darne dagam yimbe pudda e julgo do bo yimbe darake boyma do dow do dow julgo sifano cettino o settinirta beno o wolwirta benoy o townirta benoy o fodirta fero beno darnowo darnata julde kanjum dum be bi ha do bi adamajo o suglano boccugo sasbuji ko nandi be mudum ngam darnango ghayr al adhan wa innama summiyat al iqamatu adhanan min babi tabi gallawol tokka gonon amma nalatago nandugo gal wajhuji fu fa modibbe meden taban pistani en hadhihi al mas'ala wa qafna 'alayha hatta nafhamaha bishaklin wadihin wa huna mas'ala thaniya wad go zikir taban o kana en pami jab go settinango wad go salatu do annabi jo bawo darnan do to darni sirran to goddo wadi dum qala bi hadha ahlul ilm amma bawo timmugo halawol goldo hidde goddo habbira wodi ko wi'atana wala ko wi'ata ittifaqan bimaana dagata ko wi astaghfirullahu akbar ruya astaghfirullahu akbar nana goddo yibanni hada la yajuz wala zikiri wala hunde artata wigo allahu akbar ko wadi lam yunqal 'anil nabiy sallallahu alaihi wasallam dum tonga ka hanelado allah wala an ahadin min ashabihi wala burando annabijo yidgo yafanego wala buran do sahabo en yidgo yafanego
sakko hande yimɓe nder men ngara to nasti julurde kabbirta sey to ngaɗi istighfar hiddeko kabbira, hadi bida ɗum bida. Limaza? Li anna hada lam yunqal, law kana khairan la sabaqana ilayhi rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An kam julto a juli boɗɗum ni Allah yafante, julno annabijo juldini jawmirawo yafante, hefante zunubaji ma. A wala haje wiyego astaghfirullah hiddeko kabbira, walla bo ngaɗa du'ayeje ɗe jaɓata ha buude en, walla ɓangta jungo maɗa. Bana woɓɓe feere ngaɗata to ɓe ngari ha ɓe kabbira on, ɓe arta ɓe ngaɗa ni tawon ngam ha ɓe ngaɗa bid'a tawon. Gam Imam Ahmad wi wala ko mbi'eten wala ko kuweten wakkati man, innama naqulu Allah ma tajid ba'd an-nas, ɓe ngaɗa ni tawon ɓe mbolwa ɓawo man yaf'aluna hakada wa yukabbirun hada khata. Ɗo bo ɗum bofol famen, ngam ɗum tongaka an rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wala an ahadin min ashabihi, ɗum tawaka her goto nder sahabo en mako. O wi thumma yusawwi al-imam as-sufufa, thumma yusawwi al-imam afwan as-sufufa, ɓawo man liman fotitina sasɓuji bi muhadati almanakibi wal ak'ubi, ɓe fotitingo balawe maɓɓe be kolɓule maɓɓe. Wa yusannu takmilu safi al-awwali fal-awwal, o wi ɗon yiɗe ɗo sunniɗine timmingo sasɓol aranol seytongol heewi tawon hidde waɗa sasɓol ɗiɗaɓol. Wa tarassul ma'mumina, fallanke en man ɓe pat maɓɓe ɓe kedda ɓe ɗakkidira sasɓuji maɓɓe pota. Wa non bo nder sunnaji saddu khalali sufufi, maɓɓugo burɗe gonanɗe her sasɓuji tata yimɓe acca babal to babal ɗon goɗɗo nasta maɓɓa babal man. Wa yamnatu kulli saffin afdalu, nyamo kala sasɓugo fu ɓuran teddugo. Wa qurbul afdali min al imami, e non bo ɓadago be heddugo be liman kanjum ɗum ɓuri wodgo ɓe ɓuri latago sunna tedduɗo. Mas'alaji ɗo bo Modibbo fistani en deidei ko larani ko yimɓe ngaɗata to ngari darake hidde ko kabbira habbirango. Harminorgo ha ɗo o famni en ɓawo to en nani darnowo darni en darake wala ko mbolwoten jeɗoɗen, ɓawo man liman ɓoca sasɓuji nden man tammiɗen wiigo Allahu akbar batammi wargo inshaallahu jalla wa'ala. Fondugo sasɓuji ɗilato ɗiɗo poti, ɗilato ta ɗiɗo leli, ta goto ɗo ardi goto, ta sasɓuji man ɗilato ɗi potai, ɗum mas'alawol tilimgol jamum ngol Modibɓe kimmiɗoneri be magol ha moftango en hadiseji feere-feere pillaɗi an rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi sallam. Wa min huna Modibɓe ɗon mari konguɗi ɗiɗi ha ko larani ɓocugo sasɓuji. Ɓocugo sasɓuji kam ɗum sunnana walla ɗum wajibi? Modibɓe ɗon mari konguɗi ɗiɗi. Modibɓe jumhuru ahli al-ilm qalu bi anna taswiyata as-sufufi sunna, e mbi ɓocugo sasɓuji ɗo ɗum sunna. Ko waɗi? Ngam annabijo solni dow man, annabijo dhakara dhalika ala wajhi al-ardi, annabijo wi sahabo en ala tusawuna sufufakum, on pondata sasɓuji mon na? Fondugo sasɓuji ɗona ɗum ɗon nder timmidingo julgo. Yani ɓe mbi o wiyayi ɓe ponde, innama o wi ɓe to on pondi kam na boɗɗum. Arada dhalika ardan, o fe'inani ɓe ɗum, fe'inango ɓe. Ɓe mbi ko waɗi ɓe mbi ɗum sunna? Daf'an lil mashaqqa, ngam ittango ɓiɓɓe adama en torraji. Kongol ɗiɗaɓol taswiyatu sufufi wajibatun, fondugo sasɓuji ɗo ɗum mas'alawol ngol Modibɓe man mbi farulla dow jama'a to wari julgo. Yimɓe ɓe jama'are ɓe ngari ɓe ɗon juula, fondugo sasɓuji ta ɗilelo, ta goto ardi to goto ɗo, ɗum hunde latinde wajibire. To ɓe pat maɓɓe ɓe ngebake ɓocugo sasɓuji, Allah nangira ɓe be zunuba man. Modibɓe meɗen wi wa huwa raji, kongol man kangol ngol woni jicungol. Ko waɗi? Ngam hadiseji ɗo cedano kongol man. Nder hadiseji man kaltol wari ha mas'alawol man, na baɓe mbi annabijo fe'ini non, la annabijo wi la tusawwunna sufufakum aw la yukhalifunna Allah bayna wujuhikum, walla pondon sasɓuji mon walla Allah lunidira hakkunde geshe moɗon, walla Allah ferɗidira hakkunde ɓerɗe moɗon. Yani hadisewol ngolɗo ɗo ɗum hadisewol ngol Modibɓe meɗen coggi ha ɓe pamtina en hala mas'ala
fondugo sasɓuji ɗo ɗum mas'alawol tilimgol jamum, hani ɓiɓɓe adama en ngatanagol hakkilo boɗɗum aynagol, ngam soyde aynugo ngol be yaybago ngol ɗo. Julurde man nde pat mare Allah nangirande, Allah rangirande, Allah nangirande her bofol ngol yimɓe ngaɗi, bima yatarattabu ala adami ihtimamihim bi taswiyati sufufi wabi tarassiha. Fondugo sasɓuji man bo o sappake en, fondugo sasɓuji man o sappake en ha ɗo, ɗo waɗa be heddidirgo balawe ɓiɓɓe adama en be kolɓule ɓiɓɓe adama en, bima'ana na sei to takkidiri jamum, innama bima'ana muhada. Muhada ɗo bayigo to a ewi a ɗon lara ɗo giya ɗum ɗo foti kalkal, ɗum ɗo darudi kalkal, ɗum lelaki, yani balawal oɗo warai ha ɗo, ngal oɗo wari ha ɗo. Innama ɗum pat man ɗum ɗo joɗiɗi dow, ɗum ɗo joɗoɗi dow nokkure woore sasɓol man ngol ɗon, sasɓol man ngol ɗo fotiti. E non bo kolɓule, idan kuje ɗiɗi ngariya sunna annabijo, sasɓuji ɗo ɓocire be man. Yimɓe kakkilana balawe yimɓe kam ɗon dari babal gotal na, to a wari julgo ɗo an dariɗo ɗo sei kakkila gonɗo les maɗo balawe mon ɗo keddina, to balawe mon ngaɗini ngal maɗon ha ɗo, ngal mako bo ɗon ha ɗo, pama sasɓol man ngol wala. Ko koli mon ɗo keddi bo, ngam koli kam ƴamaka fondugo sasɓuji, ko ƴama fondugo sasɓuji kam kuje ɗiɗi to en ɗon dari balawe ɓe kolɓule meɗen. Kolɓule kanje ɗen goni i'e i'al latingal bangugal, i'al bangugal ngal ɗo wangi, ngal ɗo selti, ngal seɓitto kosgal goɗɗo ha kosɗe mum ɗiɗi pat a tawan i'e ɗiɗi man. Yani i'al man ɗo kangal ngal woni ɓiɓɓe adama en kakkilanta i'al man, ngal ɗo heddi, ngal ɗon fotiti, na sei memmemtira, ngal ɗo fotiti, ngal ɗon heddi be i'al mo kedduɗa na. Bima'ana nda ɗo wani nahnu mathil huna naqulu hada ka'abuhu, ɗo holɓunde mako, garɗo darotoɗo les mako ɗo bo holɓunde mum ɗon laara, kanjum woni muhada. Holɓunde mako ɗon laara holɓunde o. Amma jotta kam to waɗi ni oɗo holɓunde mum ɗon haɗo, o bo holɓunde mum ɗon haɗo, fi muhada laysa fi muhada. Holɓunde man ɗo ɗe ɗe potitay. Ko waɗi ɗe potitay? Ngam ɗe ɗon, ngam ɗe ɗon ndayotiri. Fa bittali sasɓol man ngol ɓocaki, ko to koli maɓɓe ɗo keddi, ngam koli ka wala haje, ngam sasɓuji ndaratake be hoore koli. Innama sasɓuji ɗo ponde be ɗume, ɗo ponde be kolɓule. To kolɓule ɗo potiti ɗo keddi, to balawe ɗo keddi, sasɓol ɗo ɓoci. Amma to yimɓe ngari ɗon ndara koli muɗum be fuɗɗam koli, a goɗɗo lara cimatel mum ɗo heddi be cimatel oɗo na, haɗo kam sasɓol man ngol ɓocatako. Kanjum tawaton jotta ɓurnal julurɗe pat sasɓuji ɓocatako. Ko waɗi? Ngam yimɓe ɗon ndara koli, ndarata balawe, ndarata kolɓule muɗum. To en pondi sasɓuji be balawe be kolɓule ɗo, yimɓe marata ɓilla timmina julgo, ngam kanjum kam ɗum wala ɓilla, ɗum wala haje jurnoɗa, ɗum wala haje ngaɗani, ɗum wala haje. Kanjum kam to en pondini heptugo fondugo man be darago man ɗo, ɗum koyɗum, ɗum marata ɓilla, ɗum suglata ɓi adama. Mas'alawol man ngatanen ngol hakkilo boɗɗum, ngam aybeji ɗuɗɗi jamum ɗon ngaɗa ha mas'alawol man. Wakkati men man fotake, inshaallahu jalla waala nurji fistugo mas'alawol taswiyata sufufi wa attaras bayna al musallin, fondugo sasɓuji be fotitingoɗi hakkunde juuloɓe. Wa inshaallahu jalla waala rubbama nuti li dhalika mithalan baadu ikhwanina ɓe daro yeso men ɗo hatta yuruna hadhihi al umur wa hatta nutabbiqa tatbiqan wadihan jaliyan ya'rifu dhalika kullu insanin. هذا وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه وتبع طريقته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.